en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. en jetti en jaari khalifa men diine aada kala so daneri filtima ɓaleri huuɗalirmede fere feeñay windere feñjay batake bindaɗo nasande godujal hitande ujunɗe nogase joyi batake men faati koye cellal ɓalli. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam ya rabbi. e dow inde ceerno abou baydi kaw di keccel sar to cuuɗi men ndulmaji dembe eɗen tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon dendagal bandiraɓe tiggere naɓe tiggere yene e ko taari tiggere kala ha ton ndulmaji kala wonande musidɗo makko gurdanoɗo jaltuɗo aduna yontere yawtunde toon to leydi France woni baba Demba Ngari Sarr so haaji Allah rahmanu ko hande ɓandu mum walla mbiyen goski mum iwata toon to leydi France so haaji jomiraɗo ɗon tiggere yene ɗo o jogori wirede so ala ko faddi aljuma janngo so haaji Allah rahmanu ɗum noon lappol palol dande mayo kala rewoy wargo ha fayenma jeeri kala ene tintine en o baba Demba Sarr mo ganduɗa cettanaɗo moƴƴere dariniɗo galle mum ha timmi suddiɓe mum e ɓesgu mum e enɗam mum darani kadi wuro ngo darani kadi jeunesse o yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi a yeehi a yadane gacce nde tawno aduna gaddirɗen hen ko gollal aduna ko gollal tan gaddirɗen hen haydara goɗɗum Allah addiri en koyo en gollu Allah wi ko tagirani neɗɗo e jinne so wona yo rew ɗum ko gollal ko heddi ko beele gollal ngal timma mbaɗa galle liggoɗa ñammina galle ma liggoɗa ñammina enɗam ma liggoɗa ñammina hoore ma gona neɗɗo jontaɗo payodinɗo jaaduɗo e jamanu dewowo Allah alhamdulillah ko ɗum tan Allah sohla men ko heddi ko fof kecce puyɗe ko heddi ko fof ɗum tan ɗum noon ceerno abou baydi kaw min neldima duwaw o bab Demba musidɗo ma yo Allah yurmomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ya rabbi ya rahman en meeɗi heɗade gando goto Cameroun najo mamajo omo yewta to leydi Gabo ɗo wi so tawi neɗɗo ari aduna somo ara yimɓe jaɓɓotomo
yimɓe jaɓɓotomo kanko garowo e aduna o. So tawi yimɓe jaɓɓimamamo lootamo jaafoɗon lootamo o fuke haw laaɓa wona koɗo ari koɗo tedduɗo ari koɗo memata leydi koɗo mo wayata koɗo mo ganduɗa korsinaɗo hayso neɗɗo haalide ko deƴƴu ko ɗaniɗo mometeɗo bateɗo uranteri hankkadi ni koko toppita tan ha mawna woni ɓinguel so tawi jibinama. O wi ɗum ko teddugal aduna kono so tawi neɗɗo o maayi o wi so fittandu yeehi so tawi ko neɗɗo moƴƴo o tawat toon ko tertugal manggal o foɓɓane o weddane fuloraji o wanne fof saabu ko are aduna he ko golli gollal moƴƴal ngal Allah yiɗi ngal. So tawi noon ko golluɗo gollal bongal fittandu hay goto larta ɗum hay goto jaɓɓotako ɗum nangue hamƴe ha tiiɗa nawe to hamƴete ɓe batte to. Yo Allah dandu en e ɗum ɗon, yo Allah rokku men jaɓɓede so en maayi jaɓɓugal jodgal pittali men ɗi jaɓɓe jaɓɓule joɗɗe saabu hollum a waɗi ko Allah wima ko a gollanima Allah a gollanima ko Allah neldirma ya golla ko ha timmi fittanuma ndu terte wanne tertugal manggal wanne tappi rouge foɓɓane kelle ceerno mante yette saabu hollum saabu waɗi ko Allah wi ko ni o ceerno mamajo wino. ɗum noon woni kala yo liggono tertugal mum so o maayi malikaji yurmede tertoma jaɓɓoma ruhuji moƴƴuɓe ɓe ñembata jaɓɓoma tertoma ngara garda e annora lumiére hewnde saabu hollum o de ko Allah tagirnoma ko o waɗi kono maaya tan ruhuma hamƴe ha tiiɗa hay goto larata ɗum ni jiiɗa fof ni ufno ɗum ne ñirɓino ne falo yo Allah dandu en hen ya rabbi ya rahman. Ganden ko Allah addiri en so en gandi ɗum tan en kisat so en gandani ɗum ko goɗɗum. Banda men mbiɗen kala ñande alhamisa eɗen kaala cellal ɓalli. Hande noon alay sago hay khutba jumaji ɗi dente men ɗe kala ko wawi wonde yo cellal haale saabu yimɓe hande ko rafaɓe ha laaɓi koɓe ñawɓe koɓe gasɓe aɓe laaɓi. Kala hande ko fonno wonde jokkere enɗam wonte ordonnance uji hande neɗɗo wawa wallude neɗɗo a finat hande aɗa yiɗi wallude bande battedeɗa koye ordonnance uji kulɓiniɗi mawnude kewɗidol ten ordonnance hande natti jarde seeɗa hande sa yeehi to docteur kala ordonnance mo keɓɗa ko ujunnaji 5 ujunnaji 6 ujunnaji 8 ujunnaji 10 sa ala a yahata. Sa wiyama hande scanner walla radio walla analyse uji yoɓata ɗum ko ujunnaje kiba an mo moftani hay ujunere mo poɗɗa dogande o nana jogui ñawɓe soit ko joom suudu mum walla ko ɓiyum walla ko bamum walla ko yummum walla ko kañum hande kala mo mbiɗa dogana sellani kañum e hoore mum nana jowodiri ordonnance uji ha heewi. Kala hande mo jiiɗa e rewɓe men nana jogui rendez-vous ji ha mbayno leydi ɗum noon ene jari haalde dey ko kañum tan jari haalde saabu sa sellani a rewata Allah sa sellani a liggotako sa sellani a ñamminta sa sellani ala kala ko mbawɗa. ɗum noon dewal Allah hande ɓurgal wonde dowrowal ko sellude noon alay sago cellal haale alay sago ñaw haale jertinde nde jertina yimɓe ñaw beltiniraɓe sa waɗini ko cellal wona a woni naziran wa basiran an hoorema jeyama e ɗum sabu ko ɗum woni pele annabi o sallllahu alayhi wa sallam wona tan juule moƴƴe Allah ala kala fannu mo nayirɗa ke ene nafta neɗɗo gonɗa koye rewde Allah ko qur'ana gonɗa koye faabade julɓe gonɗa koye wallude julɓe ha daña cellal soɓe dañi cellal ɓe ngaraɗe dental
so ɓe dañi cellal ɓe liggoto, so ɓe dañi cellal ɓe ndewat Allah, kono so cellal ala fewata. hande so tawi a finiri hande yaade hôpital, cikkata ala gonɗo e galleji ɗi, ala dawɗo e ley yimɓe fof nan hôpital leli. sa felliti yaade pharmacie tawata ko ranguji juutɗi kalten koye gure mawɗe ɗe, gure tokose ɗe kam wonno heewani ko her pharmacie, sabu pinowo ko ala mo ñaami, pinowo ala ko ñaami. o sa wini ordonnance jiɗɗa wardem, o fini o ala hay ko ñaami, o fiɓani haydara, har me jeeɗiɗi har me jeeɗi hay muɗum fiɓani, o fiɓani. o nana jooɗi jodde rafi mum, reedu nana hifi. Allahu akbar. musallaji ɓandu, musallaji ƴiye, musallaji hoore, jiilol, tension ngabbuɗo dow, jippiɗo, jomni ande hoore mum. ndeysan fiɓani ala. banira kon goron nana cippira hirande, kañumen ne ngala ɗaccuni hay rew men cellani, hay kañumen koye men cellani. aɗa ara woni galleji taw yimɓe fof cellani, kamɓe fof ɓe cellani. sahani eɗen pina donken hay dañde defowo so ɓe cellani. heddo noon moni fof ne forsa tan, kono cellal ala. jahowo jeero daago yaha tawa sellani, o yahata komo yahata e jiilol, ala ɗo musata e makko. so arti koye jeygue o jimata, ala ɗo musata e makko. goɗɗo poɗɗo lomtade mo kañum ne sellani, walla faye hajuji, walla wuppoyi, alay sago wuppoya kañum ne, walla yaha jokkoya enɗam to enɗamum duwowuji. ko kalami ɗo koko ɗum woni renndo ngo hannde. enenne woto gonen tan ñaamoɓe, jaloɓe e foɓɓoɓe tan e rentoɓe e dente. ala alay sago bitten ko jeeyi sababu ɗi ñabbuji. alay sago bitten ko jeeyi sababu ɗi rafiji. woto wontane haalde yo wone hadde e wallude e wittude kadi ha heɓe hen. ka ceerno mawɗo a waɗi ziyara, a waɗi ziyara, ziyara ko mawɗo, a yi docteur eɓe safroɓe e région ma mo gonɗa o, walla commune ma mo gonɗa o, ɓe gari ziyara tottuɓe micro kamɓe kaadi ñande ne haalde, tottuɓe ɓe laaɓa yimɓe deeji, ɓe kalana yimɓe rafiji guuraɗi ɗi e rafiji daaɓoji ɗi. wona an ziyara ma alɗi, sabu a wawa haalde kamɓe ko ɓe jangi ko, ɓe dokke micro ɓe kaala. so en mbaɗi ñalɗi alliyankoji, moni kala ko alliyanke, totten moni kala micro fammina dental ngal. kala docteur bawɗo arde hen so cafrowo guite, dokken mo micro o fammina yimɓeɓe ko addata katarak, ko jeeyi sababu hande guite niɓɓiɗi, ko jeeyi sababu mo jiiɗa kala ko ma tohño, mo jeeyi sababu mo jiiɗa kala ko ma niwno, holno yitere renirte. fammina yimɓe daña baraji, ɓe daña baraji, kanko no daña hen baraji, kono ala en ɗawat tan. kala mo janggani tottata, kala mo janggani ko jannguɗen ko en tottata ɗum micro, ala. ndewren Allah eɗen kala ko dental ngal ari ko yoɓe naftoro ko ari ko. won soomiɓe nder dental he, aɓe nafta an gaddu dental ngal ka nafatani, aɓe kaala ka wawa haalde, aɓen ɗon jooɗi. hokkuɓe micro, hokku micro ɓe mbajorde renndo ngo, daña baraji, dental ma alɗa, ziyara ma alɗa, sabu wawa haale ɗum ko ɓuri cellal ɓandu, wawa. ɗum noon alay sago yimɓe pecca, renduɓe peccat. sa noddi dental ari, anduɓe nodduɗa ɓe, garɗo hen foof wona tan délégation ari de, ala, tottuɓe konngol yoɓe kaala. kadi wona nafowo, wona ko nafata. wasa wonde tan tindoje juɗɗe ɗe ngala nafoore, wona ko nafata. dental so renti hade maggal sakade, yata ɓe dañi ko nafata, yata ngal alɗi, ngal jibini ngalu. ngalu ngu ko holɗum? wona cellal haalama hen, dañal haalama hen, kisal haalama hen, gandal haalama hen, neɗɗagu haalama hen. neɗɗo o hadema ko umma ɗon o dañi hen kanko hoorema ko ngalu woni o alɗi e nder yewtere.
alhamdulillah. So tawi ari ɗon ko docteur jaaruɗo fannu ñiiƴe woni dentiste dokken mo konngol o rentina sosoɓe jaajaɓe e geygeɓe nana ceŋe ƴiye tan ne ngolani wonno kañumen so jeehi jeere mbasode tew moƴƴo o cooda ko ƴiye jagga ƴiyal koron ha ñiiri ma heela daña hen caɗele walla ñiiri ma watta dillude jagga koyngal gertogal ngola hol ngoli koyngal gertogal wiide ñeefa gelleje en yellere no way tiidi ni mbiyaɗa ñeefa ɗum makka tiɗɗo mbiyaɗa ƴakka makka yo yaaf tan so tiiɗi woppu ko tiiɗi kala gacca ñiiri nde mbaɗa nde kisal joomum kam jangi on fannu kam andi ɗaɗi ɗi kam andi ñiiri nde kam andi gasgol ñiiri nde kam andi lammo fota nadde toon borosaji maɗa ɗi ɗi poɗɗa borisade kono dommage rendo men boristako jaafuɗon noon rendo men ko ɓuuri hewde boristako ñamat ha ko tan wiya tut ko ɓuuri hewde mbimi jagga poti tan wufƴo seetan wiya jaam waalo so fini salli guinima gasi ko heddi ko mbure kafe yo jaam ñallu tinniɗo waɗata coccorgal tene eɗen gandi ko nelaɗo men sallallah alih w sallam haali soccade borisade jamma ko ittude lammo gonɗo e hunuko ma fof ha laaɓa beele ɗakkude ndi hisa ñiiri nde hisa ɗaɗi ɗi kisa woto wadde ruuye saabu so tawi a ittata o lammo o bonnat o asat ɗakkude ndi ha e to ɗaɗol ngol watta musde gila no famɗa yo borisi ko ñamete ko foni heewi ko yarate koni heewi lammo oni heewi janggen borisaji ene manki e rendo ngo no feewi gandirta ɗum tan are dente he so dente mbaɗi yimɓe ko waloɓe a yiyata boristoɗo de ten jomumen mbaɗi ko ngolde tew ñaama tew jara jus jara fof jara top te yimɓe fof koko jooɗi ne daarodira te hunuko so borisaki way kono ɓandu lootaka ni hunuko so borisaka way kono neɗɗo jooɗiɗo mo borista hunuko mum way kono lottako ni mo hani komo looto saabu hunuko alay sako loote ko ɗon fof rewata fo ɗon rewata hay tuutade tan ne luuɓi ala ko haali ko heddi tuutade tan borisa ñiƴƴa ha laaɓa cocca ɗemgal ngal ha laaɓa ko ɗemgal luuɓata e hunuko sa yeri kosam lif ɗemgal ciiña ñiiƴe ƴeewa holento kosam ɗam haggata koye ɗemgal ne ñaaƴi sa mucci tan ngal walla yari follere walla kala ko jarɗa lif ɗemgal ma taw foni haggi hen hay sa heefi iwata ne jogui noon broche mo ganduɗa walla ne jogui hande fiili on a waɗa ɗemgal e pooɗa tan itta salte o ha laaɓa an hoorema hissat wona ɓen yaruɓe on fannuɓe ɓe dokke konngol ɓe kaala yimɓe nana allelde neɗɗo mo haala hunuko makko hendu ne yalta a huccita e makko neɗɗo ko laaɓal noon woni cellal hunuko so laaɓani jomum sen haaldema ara ha ɓattuma ka tuutaɗe ne janayi ma ceerno yooɗani wona kadi neɗɗo somo haala yo wat konngol par konngol tuutaɗe mbasa yaltude e hunuko makko ene yana e neɗɗo ene yana yimɓe surtout e nder juma mi dañino hen caɗele mawɗe kayni wallahi ha hande mi ronki jiide o ñalawma wonno ko Libreville min dari min kabbira tan nde waji goto uddi ɗo hunuko mo haali omo habbiri o uddi hunuko tan ceer hendu yaltudu hendu elle ma wi ko min foɗino kadi fof cokkumi nderam donkomi fewde jiilami jimmi tudde gandumi hen jaltumi juma o yimɓe ne kewi hankkadi mbaɗo fiya marsariére tan yimɓe ne oño tan ha jaltumi boowal ñande hen cikkumi ñande hay tekta hen min jaltat ñande hen wonti loro te enen fof ken hewɓe hen keneli hendu hunuko tene sa hay soko seesa kalirɗa walla hay sa uddi hunuko ma hendu welandu yaltat bicarbonate ne woodi bende busuji kewɗi ne goodi ne mbayno leydi hay gawte e hoore mum sa waɗe ɗemgal maɗa condi gawte nanga mbaɗa e ɗemgal ma mbaɗa hen coccorgal tan cocca ɗum ha moƴƴa
kukkita ittat salte o ha laaɓa walla itta hendu ndu welande ndu ha laaɓa ha wiye cer sabu ne ñawna gonɗo sara ma ronki fewde ha tutoyi ronki hay julde isaka an mo ɗum yaltata e mum o ɗeɗe geɗe kala ko ɗen goni diine sabu Allah yiɗi ko laaɓɗo Allah ko laaɓɗo Allah yiɗi ko uurɗo Allah ko uurɗo Allah yiɗi ko deenowo cellal mum sabu Allah ko celluɗo cellinowo alay sago noon so en mbaɗi dente men dokken ɓen yaroɓe ɗin fannuji kalane men yewtere men cellal ɓalli eɗen gandi hande ko goo lewru mai hande hewɓe nana keeɓi galleji men gollani gollotoɓe entreprise aji gollotoɓe société ji gollotoɓe état pop nana keeɓi galleji men so wona jomen bitikaji walla gaynako sardi walla gaynako gaynowo baali mum walla joom ngesa mum kala joguiɗo gollal mum kam nanay gollal mum kono kala gollotoɗo e entreprise aji société ji foof nan hol o ñalawma ko woni ko ñalawma mo mbiyata ko ñalawma juulde golle wullitade caɗele mum e nder golle kono noon ne hanno wonde ñalawma yettude Allah nde Allah rokkimi golle lewru fof mboɗo yoɓe mboɗo ñaama hen mboɗo ñammina hen ɓesgam mboɗo rewra hen Allah ɗum fonno wonde kono ala tawno neɗɗo ko égoïste en yejjita Allah no fewi sabu won jibinaɓe ha hande meeɗa hay gollade won jooɗiɓe ngala golle ne jiiloɗo golli kono an kam Allah walima jogui golle so yi ha hitande nde artima wuuri wiyama ñalawma hande o ko julde golle an kam yettu Allah nde Allah rokkuma golle yettu Allah kadi lewru maayi fof aɗa yoɓe jetta Allah kadi ko joɓerɗa ko aɗa ñamina ɓesguma kono ala ko yaade kadi wullito maayi mi tampi mi heɓani fodde jobdam ne leeli mboɗo yiɗi boursi mboɗo yiɗi ɓeyde mboɗo yiɗi naggam waktuji ɗi ne keewi teni sa gollaki jitta ko gollade sa ala golle jiiɗa gollade ƴeew hande ko manifestata ɗo ko foof ene min tampi chômage min ngala golle ko foof ñande jomum toɗɗa golle foof natta arde heure ha golle ɗe ne keewi min golloto ko a 18 heures ene muusi sa ala golle mbiya ala golle sa dañi golle kadi mbiya golle ne ɓurti neɗɗo ko égoïste jetten Allah subhanahu wa taala e kala ko Allah rokki men Allah subhanahu wa taala walla en eɗen jiiɗi jubbude seeɗa ko fate hande hutorade doole ɗum koko haɗa to banggue cellal neɗɗo woto hoolo cagatagal ma walla tiiɗalla ma ko tiɗɗa ko ha mbiya aɗa hutoro doole to banggue golle ala rento ko ɗum yaawi yaltindema jeere golle ko ɗum yaawi yaltindema dingiral golle ɓandu woni ton ko ƴiye e ɗaɗi ɗaɗol ne falla joni dandema oño ɗaɗol ne falla joni jungo ma oño ronka artude neɗɗo ko ɗaɗi e ƴiye e raɗoji ɓayde ko ɗum wonema noon kala ƴetta ƴettu ko hakindi kadi kala ƴetta foof woto ƴettu ko teddi ndumduɗa hen ko juuti ene wawi addandema wala bo muusowo ngo sellata ene wawi addandema rafi caɗele to banggue ɓandu ma kala kaɗa rondo yara hoore ma nde ne selli so hoore ma sellani woto rondo saɗa jogui rewam dogam site sahani waɗma uube e hoore walla aɗa andi guite ma cellani rento rondade woto rendo waare leɗɗe woto rondo siwo woto rondo beignoir woto rondo haydara e hoore ma he tenti noon jangguinoɓe alqur'anil karim soɗo jogui sukaɓe jangueɓe no fewi suka mo ganduɗa on jogui caɗele yeeso woni guise walla suka mo ganduɗa hoore nde sellani no fewi ne waɗa uube waɗa puƴe pour jogoɗa kisal cellal makko janggo so mawni
salo ronnudemo honde e hoore he kanko yo welno bidon ndiyam o rewa e mabɓe walla jogonoɓe jambe walla kam wode kanko woɗɗo henna banggue goɗɗo ay serna min nden aɓe jogino systéme goto ɓe jangganno almuɓe fof so ɓe gandi oɗo henna cellal mum rokkani wadde ɗum ɓe kettinɓe windude alluji almuɓe walla lodde alluji almuɓe walla fittude galle walla wodde ko waɗi walla lawƴa kaake ɓe jaaha tenuya walla ɓe jaaha dawya jomum rokke golle ɗe wawi ɗe kañum way kono école aji ɗi ni so mbaɗa examen sport mo wawa dogde o joguiɗe caɗele koyɗe walla goɗɗum tottete ko bindol winda lomtine ɗon ɗum woni wallude neɗɗo o daña cellal neɗɗo wallete daña cellal neɗɗo forcetake dañde rafi neɗɗo liggintake liggey ɓurtuɗo hayso tawi woni hayso woni ko bindan maɗa sala ɗum hayso woni ko bindanma sala ɗum andu haqqe neɗɗo droit neɗɗo andu ɗum andu kadi droit hoorema andu droit ƴiyema e ɗaɗima woto wannu ɗum ko fota won duusa neɗɗo ha aéroport walla paya yaltinde wolisa hen castoɗa wolis joni ceerta e keeci sastade joni ceerta e keeci walla dadorde wonɗo jettorɗa woto hoolo cellal ma woto hoolo tiiɗalla ma mbimi hay sa cukalel saɗa ƴetta hunde wikkari wallam cuuton mbaɗone oto walla cuuton joƴƴinon ɗa sastade sac maaro en sastade sac ciment en ko kooliɗa ko fof rento aɗa yoɓe 600 ñalawma walla aɗa yoɓe 600 ñalawma walla ni a yoɓaka haydara castoɗa tan ƴiye mbima addor ñande kala aɗa sasto ala baasi ma ara ñalawma goto castoɗa ƴiyema mbima e addor wontan ma rafima a sellata goram joɗɗa natta wawde wadde hay ko mbaɗi yannoɗa ko wadde saɗa ummo ko keeci tampintuma walla dadorde saɗa yaha ko bone saɗa lelo ko bone saɗa jooɗo ko bone julde kam a natti wawde ni hol leptiɗo an kala kaɗa suuta wi wallam ballodiren cuuten joƴƴinen ɗa walla cuuten mbaɗene brouette puusen nanga to mi nanga ga teddata e ma teddata e am a dañata caɗele mi dañca caɗele a lorota ko mi lorota ko joƴƴinen ɗa waare leɗɗe yo won hakkindinde nde wona teddude sabu ne wawi bonude ɗaɗi dande ma ne wawi fallindema dande ma hokkoyema paldague walla hokkoyema caɗele goɗɗe yo neɗɗo wallodiri kala kaɗa ƴettu ko heeƴe doole ma bandam rem ko heeƴe doole ma foftade ene moƴƴi gollade ne moƴƴi fof ene moƴƴi ɓandu ma foftine kono ɓandu kadi ko ma tampine kono ko tampere hakkinide heñje e ɓandu taw wona ɓurtude so ɓurti wiyete ko a sumtima a sumtoto woni yimɓe soɓe lelima jamma haade mabɓe ɗane ɓe gona ko ottude nanta koɓe uuma ɓe otta koɓe maayiɓe koɓe sumtiɓe so jomum fini ene ndaara debbo ne ndaara ɓikkon sa ñamminani hol ñamminowo alay sago dawa hay saɗa maaya hay saɗa daaso woni yimɓe ande so pini sene dawa ko boni ma uuma ma otta ɗum wona tan e nder nokkuji men hay ɗanniɓe ɓe koɓe maayiɓe oɗon gandi heure uji ɗi ɓe daroto guila 4e étage aɗa fitta ha less aɗa fobira ñalla wirtude cuuɗi darabuji ñalla lawƴude duusuji ñalla liggade ñalla darade wona aljanna dey hewɓe cikkata ɗanniɓe goni koye aljanna ala ko golle karpat so joomum jippima hay julde wawa so joomum arti galle mum jooɗima beele ummo ɓuftu yoni ko ma puuse no oto ni koko tampa ala ɗo foftere woni hayso won joguiɓe golle kakiɗiɗe caɓorɗe baɗɗe fayida won tampuɓe hay golle kakiɗiɗe biyeteɗe ko golle haqille wonmo tampani doole ni kono ko tampuɗo ɓernde fatigue tampere ene woodi tampere nde ganduɗa nde ko tampere ɓernde
kewɗo miijoji kewɗo caɗele to joom galle mum ɓikkon mum walla joom suudu mum walla enɗam mum sabu hannde enɗam ko enɗam probléme ɓolo gol wulti tan ñiŋoje tan malli tan peloje tan ha yimɓe kulodiri wona ɗo gonɗa kala miñinani mawninani jiiɗa yuma e baba nani mo jiɗɗa baba mo jiɗɗa yumma nani probléme uji ɓoli ko ɓernde ko ɓernde nde tampata tampin ɗum miijoji e goƴaji e sohlaji ha joom uddo ha wontan mo rafi lebtude neɗɗo ene rokka rafi haala bonka ene rokka rafi aɗa wonde joom suudu ma ko haala bonka tan wala wonde joom galle ma ko haala bonka tan kala ngabtoɗa hono ko haala bonka heewa noppi ha wontanamo rafi walla debbo o yaha heewa mette ha wontanamo rafi nder ha ƴiƴam ɗam watta ngabbude watta dambade nder eɗen gandi won hewɓe oppiriɓe hen taw ko ɗi rafiji won hewɓe dañɓe probléme ha mbaɗi paralysé taw ko ɗi rafiji haala bonka ɓuuri bonde kural woni yimɓe kunuɗe ko boni ko so mbimi ɗo konngol tut ngol fiiɗo ɓerema tat angol ittema 10 kilo i kaari an koye fooƴi koy i kaari an kam o kaari de sellani wona mo wi ɓen ko piyaɗo konngol bongol ngol dortinimo par ce que ene eɗen jogui konngudi bonɗi eɗen jogui konngudi subhanallah eɗen jogui konngudi kulɓiniɗi ɗiɗo ko reedu ma ndu heewi ko fof sa fiyama konngol gotol reedu ma ndu ɓeɓat ha takko e ƴiye maɗa allah min bonde konngudi bonɗi joguiɗen surtout so tawi jomum mettini yejjiti ko waɗana ni mi ala ha siftorde ko waɗana e moƴƴere c'est fini kañum kay ñande so wukkiti cikkana darga ko dari ñande hen ɗin konngudi noon ne ñawna neɗɗo saabu jomum yiyata haalelo simmito konngudi ɗi wiyane waroyma walla waɗayma ko boni walla haaɓa walla ɓerde mum ƴera ene wawi rokkude ɗum hay crise cardiaque ma hen taw ko an jeeyi sababu o sabu soɗon laara ɗo hen film biyeteɗo Fanta o chantage mo suka debbo biyete Dikel waɗa o ha police nangi mo nde debbo biyeteɗo Aïcha o ari yiide bamum Dikel wonde yo ɓiyo accu ɓiyamo konngudi ɗi wukkiti ɗi on jii babiraɗo mimi ɓernde nde sabu mimi ko ɓernde nde on koɓe janginta mimi ko ɓernde nde mimi ɓernde nde o yaltin téléphone makko holli on image mo waɗi fabriqué taw ko complot ɓe mbaɗi jii par ce que suko debbo yinno ko nadde e nder laylayti yeeɓe koyemen kono ko nder complot goɗɗo naati nder han mbawi filmude mo hen ene waɗi important oɗon jeeɓa ɗum ñande kala kono jangge ɗum hen wonko ɓe janginta ɗon nde babiraɗo yi image o ko ɓiyum automatiquement nangi ko ɓernde mum yani ɗum jeeyi sababu maayi hol barɗomo warimo ko debbo Aïcha warimo wona eyo joni noon ko konngol bongol o aji wadde o rutti o hollimo image bonɗo wona moni kala holle image wona moni kala wiye woni konngudi boni ɗum woni koɓe janginta en ɗon ko sabu koye rendo he woni wona hay to banggue habrude neɗɗo maayi eɗen keppa eɗen keñi ala ko ɓuuri en heñade e habrude kaari seerama kaari maayi kaari naggam eɗen keñi hen ha ɓurti jaren seesa en cellani jaren seesa ko jamma juuti ko kala koko wetata ñalawma ko juuti ko kala jamma koko arata wona ɓayde woni ko ñawli ko fof ko en wottotoɓe tan jaren seesa sa habri jomum ala ko jomum wawa diwde wawa weɗade wawa wontude kayit wawa wontude haydara ɗum noon jaren seesa yarude seesa hatta yettade miɓe mbi saɗa habra sa ari
ƴeew kilima gonaɗo ƴeew no ɓe goniri ni tawɗa koɓe belti aɓe jara ataye aɓe gone yewtere yaaru sees sa naati galle a tawi no ɓe goniri ni change yeeso ma ngo mbatta yeeso moƴƴo yeeso welgo keñe e jiiɓayru gadduɗo fof ndendoɗa kono woni yimɓe soɓe gara ɓe garta koye jiiɓayru mawdu soɓe gari he ɗum de hulɓe ni kaari añi kaari yata wona fayre addi enen fof ɓerɗe men ƴeŋo ɗo ɓerɗe men ƴeŋiɗo so fuɗɗima haalde jofnani tan ma woodi men camɗo e leydi joni joni taw ko an jeeyi sababu o rendo il faut yade civilisation mo ganduɗa ko ene wawa sellinde rendo ngo walla rokka rendo ngo fawade pele moƴƴe ɗum so tawi en mbawani wadde ɗum en lebtat koye men rendo men ko rendo heñigo to banggue habrude kala ne jiiya rendo way noon majorité o ko fenode saabu kala jiɗɗo habrude law ko penowo hunde kewa tan tat fat mi doga yomi penowo saabu ɗon ɗo jahata habru yaɗo so tawi firtima tan an woni a feñi hunde fof e joomen jaaru hen seesa yarude seesa ko hunde wande fayida tenti humpidde saabu ɗo kumpittaɗo aɗa wawi warde ɗon neɗɗo aɗa wawi jeyde sababu neɗɗo heeɓe ɗon ɓernde fiye ɓernde wonta sellu taw ko an jeeyi sababu neɗɗo yo salo wonde sababu mayde neɗɗo yo salo wonde sababu rafi neɗɗo hande enen kala ko en sababuji rafiji neɗɗo goto men kala nana rafni neɗɗo sa miccima tan ma taw won konngol bongol kalɗa neɗɗo nana rafa walla won ndiyam bonɗam ɗam pawɗama omona rafa mbiyama ko deetaɗo ha mantino ha nantino hay so ɗum wonno ko an nantinimo ɗum hawtini ɗum an jeeyi sababu fawde yummakko ndiyam bonɗam walla pawa bammakko ndiyam bonɗam walla pawamo ndiyam bonɗam walla pawa joom galle makko ndiyam bonɗam walla pawa joom suudu makko ndiyam bonɗam walla pawdiron ndiyam bonɗam ha bonodiron hen ha dafeɗon hen ha ustoɗon hen ko onon jeeyi sababu te ɗum tan woni rendo ngo ko bonodirde tan moƴƴodirde ala konngol moƴƴol won gorko goto lelino hôpital o sellani o woni koye kooma aɗa neɗɗo so woni kooma o faɗɗima ko yimɓe kalata ko omo nana kono wawa sertude guite o wawa haalde o dillata kono mo wuuri sabu ɓernde nde ne foofa e nder machine ngaji mo wuuri kono e nder gandi he andi gandine dilla kono kala koɓe kaali omo nana haala kani yettomo docteur ɓe mbi o de ni so yaari o woni koye ñifde sabu aɗa andi woniɓe watteɓe machine ngaji ne poofira nder gandine dilla ene wiya ne wawi ɗo e balɗe ɗiɗi jomum ñifa ɗo e baltati jomum ñifat walla ɗo e jammani jomum ñifa woni maaya par ce que machine ngaji ɗi jarata ni woni ko ustade ene ɗamina noon ɗo e heure uji tel tan o ñifata hawo laaɓa wona ko ɓernde gasata yo joni noon kanko machine ngaji ɗi ne kollira omo usto waɗi saha goto noon kanko debbo wari yimɓe foof ngala ɗon e saale kanko goto o naati toon to gorko woni to suudu mum hôpital ɗo leeli ɗo o tukke nofru gorko o haali konnguɗi belɗi o haali bayraɗi belɗi o haali gonagal maɓɓe no wano welde o haali ɗo ɓe tindanno o haali gorko ɗo amnannomo o haali gorko o ko wannannomo o haali ko waɗananno gorko o o wi wallahi sa anduno no mbami yiddema sa yeehi tan mi yahat sa maayi mi mayat sa wuuri mi wuurat arte amen o haali konnguji belɗi ɗo haali ɗo tan feɗendu worwortu gorko dilli par ce que gorko tini ɗum ko haali ko ko no nanire noppi ni maasi ɓanndu ndu ɗaɗi ɗi automatiquement feɗendu dilli tan gorko doginode docteur ayi haala belkani wurtina neɗɗo jaaɗo ha ɗeɓi mayde haala belkani wurtina ɗum sabu haala belka wurtinta ko ɗaɗi rosata ko ɗaɗi rosata ko fittandu so lekki yi ha fuɗɗima mayde saɗa rosta ɗum aɗa waɗa mum doorde aɗa astor tan ki wurtat ki wiltat neɗɗo ni ko ñiway neɗɗo wona ñamde nde yarde nde wurnoɗo eɗen ñama eɗen jara ñande kala kono eɗen pooƴi eɗen purɗi eɗen gani no mbaɗen
kono haala belka wurtinta ko neɗɗo wurnata ko ɗaɗi wurna neɗɗo o hecciɗina ɓernde hecciɗina ɗum rokka jomum cellal yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman ndentoɗen ñawnude koye men ndentoɗen ñawnude yimɓe moni kala yo rento wonde sababu warde neɗɗo sabu goto men kala hande wonɗo wari neɗɗo tinani de wonto sababu ma woni ñawde neɗɗo sabu konngudi ma walla sabu haala ma walla sabu geɗe ma walla sabu ko cuutata ko walla kaari liggima galle ma ko toon yeni walla ko toon heɓi o rafi neɗɗo yo salum ni hamni yo Allah reena en suura en hisna en ɓeydana en jami kisal e yajede kala so buuɗalirmede feri feeñi feenjay ɓatake cellal ɓalli musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah ñalla nen